Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banndiraaɓe yeeɓooɓe chaîne men Pulaar Arab, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Eywa, aɗa wiya sey ngol woni laawol ma gadingol e yeɓde binndanɗe amen. Ni mbaɗata abonné chaîne he, mbele binndanɗe kese garooje ɗe mbaasa daɗde ma. Kono noon ne kadi, so tawi ka jiɗɗo janngude Arab walla defte, aɗa waawi jokkondirde e on ɗon numéro WhatsApp peeñooɗo. Eywa, hannde ngarten ko faati al mu'rabat. Al mu'rabat, si haalaama, firti koko waɗetee i'rab. Ko ngannduɗaa wonaa mabni, ko ngannduɗaa sakkito ina waylo. Ina waawi wonde raf'u, ina waawi wonde nasb, ina waawi wonde jar, ina waawi wonde sukun. Ɗum woni mu'rab, sakkito. ولما أنهى الكلام على علامات الإعراب. Gila ndeen o haljiti e haala ko faati e i'rabuuji tafsiran e to bannge tafsir, maanaam bannge jaajnugol. Sabu i'rabuuji njannganɗen ɗo ɗi fof ko alaamatuuji i'rab, ko alaamatu arrafu, e alaamatu nasb, alaamatu jar, alaamatu jazm. En kaali ɗum to bannge jaajnugol. Caggal ɗum, shara'a yatakallamu alayha ijmalan. Jooni noon en ngarat tan naatinen heen globalement, kaalden fof laawol gootol. Wa huwa, ngoɗo yeeso noon woni oɗo uslub, oɗo méthode, ko da'bul mutaqaddimin. Ni woni aada ardinooɓe ɓe ni mbaɗirtuno. Ngadda tafsil haa par, puɗɗo adde ijmal. Eywa, da'bul mutaqaddimin min al muallifin. Wallifatnooɓe ardiiɓe ɓe e zamaanu makko, ko ni mbaɗatno. Ay rahimahumullah, yo Allah yurmo ɓe. Ɗum noon ko ngam holɗum? Ko tamrinan lil mubtadi. Ko ngam ekkinde wonande puɗɗotooɗo, paama ko heewi. Li annahu adkhalu fi nafsi, sabu ɗum ɓuri waawde ñiiɓde, ɓuri waawde naatde e joomum, fittaandu joomum haa waawa ɗum faamde. Fa qaala, o wi, faslun, ko keerol. Al mu'rabatu, ko waɗetee i'rab noon, qismaani, ko pecce ɗiɗo. E woodi heen qismun, feccere, yu'rabu, ina aarbire, bil harakaati, e mase, ko wayno fatha, damma, kasra, e fatha, damma, e kasra. Ɗi ngoni harakatuuji. Aya, so a ɓeydi heen goɗɗo sukun, wona sukun. Wa qismun, ina heen kadi feccere, yu'rab bil huruf, waɗirte i'rab ko alkule. Aywa, wadde ɗeɗo pecce ɗiɗi ngoodi i'rab. I'rab baɗirteeɗo haraka, maanaam baɗirte i'rab e alkule, harakatuuji, mase, o woni asli, asli. Eywa, ina woodi i'rab mo ngannduɗaa ko bil huruf, o woni far'i. Wadde i'rab, alamatu i'rab, woni alamatu asliya, woni harakatuuji ɗi, e alamatuuji far'iyya, woni hurufaaji ɗi. I'rab, faslun, o wi i'rab o, so ɗo ɗum i'rab, ko ma marra fi babil i'rab, en janngino hono fasl waɗirte i'rab, eɗen ngarɗen e babul i'rab. Faraji'uhu, o wi saɗa hatajini heen noon, ya yah refte ngal ɗon damal, walla aɗa hettaade vidéo ji amen jawtuɗi ngam paama no waɗirte i'rab. Walakin nasbu huna ba'id, kono ɗo noon en kalinto wonde aɗa waɗde heen nasbu, kono ɗo nasbu sattat waɗeede ɗo, li mukhalafatihi li rasmil mansub, sabu ngam lunndaade ɗum e rasmu mo ngannduɗaa ko nasbuteeɗo. Is law nasaba li rasmin bi alif, law nusib, law rusim bi alif. Sanno e wati nasb windirte ko alif. Ba'da lam, caggal laamu. Al, aywa, al fasl. Wa baqiyatul awjuh zahira. Kono awjuhuuji goɗɗi keddiiɗi ɗi noon ina feeña heen. Aywa. Wal faslu lughatan al hajiz bayna shay'ayn. Ko wiyetee faslu noon to bannge lugha, ko huunde seerndude geɗe ɗiɗi. Huunde seerndude geɗe ɗiɗi. Aywa. Yeru, ko wayno ifsal. Aɗa si wiye ifsal, woni ɗum bonni, maanaam seernde. Eywa. Fasil, wal fasil aksu o ko wasil. Al faslu wal waslu. Eywa, faslu woni seerndude. Al waslu woni jokkondirde. Wastilahan, to bannge istilah, ko ismun, ko ɗum ismu mo ngannduɗaa ko li jumlatin minal ilmi. To bannge istilah, si wiyaama faslu, faanta heen ko innde renndinde dente keewɗe e ganndal. Taw mustamilatin ala masail. Ko masaluuji keewɗi ina ndenti e on ɗon faslu. Aywa. Ghaliban e ko ɓuri jaalɗaade. Ɗum woni wiyetee al faslu. Wiyaama faslu istilah, firti ko huunde haaloore e masalaaji keewɗi ceertuɗi. Al mu'rabat mubtada'un marfu'un bi dammatin zahira. Mu'rabat noon ko ɗum mubtada mo ngannduɗaa waɗiraa rafu ko damma zahira. Al mu'rabatu qismani, kañum ko khabarun marfu'un bil mubtada. Ko khabar mo ngannduɗaa mbaɗiraa rafu e mubtada. Wa alamatuhu, maale muɗum raf'uhu, wa alamatu raf'ihi, maale rafu o ko al alifu. Aywa, ɗo waɗira i'rab, waɗa alama i'rab o ko alif. Niyabatan anid damma. Alif o lomtiɗo damma. Holko tagi? Li annahu musannan, sabu ismani ko musanna. En caali en wonde alif ene waawi lomtaade damma. Ay, aɗa waawi hettaade vidéo ji amen jawtuɗi e ko faati ma yanubu anid damma. Wan nun, nun kañum ne iwadun anit tanwin fil ismi mufrad. O wi noon ɗo, ɗo wi wonde al mu'rabatu qismani. Wa qad yushkilu hadha bi anna al mu'rabat jam. Ene waawi jiiɓɗo neɗɗo wiya wonde mu'rabat ko jam, ete qismani ko musanna, te ene eɗen paami wala yukhbar bil musanna anil jam. Ɓe musanna waawa habreede ga jam. Aɗa anndi Arabeeɓe, woni ɗemngal Arab, jam o fuɗɗiri ko yimɓe tato, maanaam geɗe tati. Jooni noon, so a wii noon geɗe tati walla ɓuri geɗe tati, ene ngoodi, mbiyata kadi ko geɗe ɗiɗi. Ɗum ɗefa jiiɓaade seeɗa e ɗemngal Arab. So noon ko ɗemɗe meɗen Pulaar, comme so en cewi ɗiɗi tan, hankkandi ene selli mbiya dental. Kono kam, jam o maɓɓe ko salaasa fuɗɗi. Ɗum waɗi e Arab, a waawa waɗde mubtada mu'rabat haa paɗa, mbiya kadi. Aywa. Jooni noon hol feere? O wi wa ujiba, ɗum jaabortee ko bi anna al, oɗo al fil mu'rabat, mu'rabat lil jins. Al oɗo ko al jinsi. Wadde noon, fa tabtul ma'na al jam'iyya. Wadde ɗo jam alaa ɗo place. Jins, alif, alf, bonni ɗo maana jam mo mu'rabat jogino. Aw, walla mbiya anna qismani. Qismani kañum ardiri ɗon ko ala hasfil mudaf. Qismani koko waɗano idafa e goɗɗum. Mudaf o noon koko momta. Wa taqdir hoddirteɗo ko zawatu qismayni. Eyi, al mu'rabat ɗi ngannduɗaa ko zawatu qismayni, joomiraaji geɗe ɗiɗi. Sa hoddiri wonde mu'rabat ko jam, wadde a addat khabar o, mbiya zawatu, aywa. Won khabar o, kañum ne wona jam. Al mu'rabat zawatu qismayni. Mu'rabat ɗi ngannduɗaa ko joomiraaɗi geɗe ɗiɗi, pecce ɗiɗi. Aywa, ɗum woni ko hoddirteɗo. Ɗo noon fo huzifal mudaf, mudaf o momta, woni zawatu o momta, wa uqimal mudafu ilayhi maqamu. Mudaf ilayhi noon, dañi darde muɗum, woni qismayni. Ay fartafa irtifa'u. Fa yakunu al khabar fi al haqiqa al mudaf al mahzuf. Ɗo wadde mbiyata al i'rab, mbiyata ko al mudaf qismayni o, ko qismani o, ko mudaf mahzuf woni ɗo. Dariɗo ko darnde mudaf ilayhi. Qismun kañum ko badalu min qismani. Qismun kañum ko badal, maanaam ko ɗum wossindira, ko ɗum gossindira ɗum e qismani. Sabu sa wi qismani pecce ɗiɗi, wadde qismun nani, feccere wotere nani heen. Sa wi yimɓe tato, firti ko yimɓe ɗiɗi nani heen, neɗɗo goto nani heen. Nden ɗum ɗon ngel ɗo geɗel ngel gittitinta e mum ɗon, kañum wiyete ko badal. E rew o badal marfu, marfu bi damma. Yu'rab, kañum ko fi'lu mudari mabni lil majhul. Yu'rab Ko fi'il mudari mo ngannduɗaa mahiraaɗo e majjeede, yu'rab. Wa huwa marfu, ko mbaɗaaɗo rafu. Wa alamatu rafi, ma rafu, ad-dammatu zahira, ko damma peeñɗo ɗon. Wa naibul fa'il damiru mustatir fi jawazi taqdiru huwa. Kala toon ɗo njiiɗa fi'il mudari walla fi'il mo ngannduɗaa ko mabni lil majhul, anndu fa'il o wiyetee ko naibul fa'il. Eyi, naibul fa'il wodat ɗon ko damirun, o wi ɗo noon naibul fa'il makko ko damir mustatir fi jawazi taqdiru huwa. Ya'udu ala qismin. Aywa, o yu'rabu noon, qismun yu'rab bil harakat. Ina woodi en feccere waɗirtere i'rab e mase. Bil harakat jarun wa majrurun muta'alliqun bi yu'rab. Wa qismun, qismun kañum ma'tufun ala qismin. Ko waɗa atfu e qism al awwal gariɗo. Marfu'un bid damma, kanko mbaɗa rafu. Mbaɗa rafu, o waɗira rafu o noon ko damma. Yu'rabu bil huruf. Ay, qismun yu'rab bil harakat wa qismun yu'rab bil huruf. Ay. Wa i'rabu mislu ma qabla. Ay, so waɗi i'rab, hono no yu'rab e gardiɗo ni, jaru majrur. Yani ɗum firti ko annal mu'rabati, ay ko wiyetee mu'rabat, qismani ko pecce ɗiɗi. Ahaduhuma, heen feccere wootere, ko ma yu'rab, ko ko waɗirtee i'rab bil harakati ath-thalath, e mase tati ɗe. Allati no ɗeen, hiya damma, ko ɗe ngoni damma, wal fatha e fatha, wal kasra e kasra. Wa yalhaqu biha noon, ina abba e majji as sukun, sukun. Ɗeɗo mase nayi mbiyetee wonde al harakat. Wa thanihima, feccere ɗimmire nde, ko ma yu'rab bil huruf al arba'a. Ko waɗirtee i'rab e alkule nayi ɗe. Ɗen alkule ɗen ngoni hiya al waw, kañum woni waw, kañum ina lomto damma, wal alif e alif, ina lomto kañum ne fatha, ina lomto damma, ay lomto damma, afwan. Wal ya, ya kañum ina lomto fatha, ko noon kadi ina lomto kasra. Wan nun, kañum ne ina lomto damma. Wa yalhaqu biha al hazf, ina abba e majji kadi al hazf mumteede. Aywa. Wadde ɗeɗe pecce ngoni pecce al mu'rab bil, ma yu'rab bil harakat, ma yu'rab bil huruf. Yo ngaren e feccere nde ngannduɗaa ko ma yu'rab bil harakat, ko waɗirtee i'rab harakat, al mu'rab bil harakat. Thumma akhadha fi bayaniha. O naatini e feññinde ɗo mubtadi'an, omo fuɗɗori bima yu'rab, ɗum ko waɗirtee i'rab bil harakatuji e alkul. Aw bil harakatuji e mase. Li kawnihi, sabu wonde mase, al asl, kañum woni lasli, ala sabili lafzi wan nashri al murattab. Anam, ismu walla fi'il, mu'rab tan mbiyen, ɓeɗo raɓɓiɗde. Ko masal woni asli e alamatul i'rab. Waɗi fa qala falladhi yu'rab. Ɓaade kañum woni asli noon, waɗa kañum fuɗɗorte. O wi falladhi yu'rab bil harakat. Nder ma hunde waɗirteende i'rab e harakatuji woni e mase arba'atu anwa. Ko geɗe nayi. Heen gootel ko al ismu mufrad. Ismu mufrad ene waɗire i'rab bil haraka. Ismu mufrad en janngino holko woni ismu mufrad. Wo jam'u taksir, jam'u taksir ene waɗe i'rab bil haraka. En janngino kadi holko woni jam'u taksir. Wa jam'ul muannas salim, jam'u muannas salim kañum ene waɗe i'rab bil haraka. En janngino holko woni jam'u muannas salim. Wal fi'lul mudari, e fi'lu mudari kañum ene waɗe i'rab bil haraka. En janngino holko woni fi'lu mudari. Kono fi'lu mudari mo ngannduɗaa alladhi lam yattasil bi akhirihi shay, taw sakkito haydara alaa heen. Wa kulluha, ɗiɗo fof, turfa'u, eɗe mbaawi raf'ireede bid dammati, damma. Wa tunsabu, eɗe mbaawi nasbireede bil fathati, fatha. Wa tukhfadu, eɗe mbaawi jarrireede bil kasrati, kasra. Wa tujzamu, aɗe mbaawi jazmireede bis sukuni, sukun. Eyi, falladhi, ayi, al fa ɗo noon ko fa'ul fasliya, fa'ul fasliya kañum en janngin ɗum. Eyi, wallazi kañum ko ismu mawsul, sifatu li mawsufin mahzuf. Wa taqdir hoddirte ɗon fal qismu allazi, eyi, falladhi, o wi fal qismu allazi. Innde nde nde ngannduɗaa, eyi, fal qismu ɗo ko mubtada marfu'un bi damma. Ko mubtada mo ngannduɗaa mbaɗa rafa damma. Wallazi kañum ko na'at. lahu mabniyun ala sukun fi mahalli raf. Ay, na'tun lahu mabniyun ala sukun fi mahalli raf. Yu'rabu kañum ko fi'lu mudari mabniyun lil majhul, en kaalin ɗum naane. Wa marfu'un bi dammati zahira. Wa na'ibul fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa. Ya'udu ala alladhi. Wal jumlatu sifatul mawsul la mahalla laha min al-i'rab. Bil haraka, bil haraka kañum jar wa majrur muta'alliqun bi yu'rab. Arba'atun kañum ko khabar. Aywa. Al qismul waqi' mubtada wa arba'atun mudaf. Aywa. Wa anwa'in arba'atu anwa' mudafun ilayhi. Al ismu ɗo ko badal min arba. So wi arba, ismu naati heen, jam'u naati heen, jam'u muannas naati heen, fi'lu mudari naati heen, fof naati heen. Wadde kala fof ara han kadi ko oɗon i'rab jogoto, walla jogo, walla wona atfu mum. Aywa, o wi al ismu badal min arba, wa badal al marfu marfu. Al mufrad, na'tun lism, kañum ko na'at, ari ko sifaade ism. Wa jam'u ma'tuf ala al ism. Jam'u kañum ko waɗaade atfe ism, waɗa haa jooni kanko ko badal. Wal ma'tuf ala al marfu marfu. Wa jam'u mudaf, wa taksir mudafun ilayhi majrur. Wa jam'u ma'tufun aydan ala al ism. Wa jam'u mudaf wal muannas mudafun ilayhi. Ɗi fof ko mbaɗaade atfe e ismu oya. Sabu ismu on ɗon ko badal, ɗiɗo noon kadi atfaaji e badal. Aywa, as-salim na'tun li jam' wa na'tul marfu marfu. Wal fi'l ma'tuf aydan ala al ism. Ay fi'lu kañum ko waɗa atfe ismu, ay gardinooɗo. Wal ma'tuf ala marfu noon marfu. Ka fof waɗa atfe, ko waɗa e ko rafa, raf'ete. Al mudari' na'tun lil fi'l. Kañum ko sifa wonande fi'l. Wa na'tul marfu kañum ne marfu. Allazi, allazi kañum ko ismul mawsul. Ko ismu mawsul mo ngannduɗaa na'tu thani. Ko na'tu mo ngannduɗaa ɗimmiijo. Li fi'l mabniyun ala sukun, wonde fi'l mahiiɗo e sukun, fi mahalli raf'i, place raf. Ay, aw ismun mahiiɗo lil fi'l, mabniyun ala sukun fi mahalli raf. Li annahu ismun mabniyun ala fi i'rab. Fa allazi ko ismu mawsul mo ngannduɗaa i'rab feeñta heen. Wadde ko mahiiɗo. Lam ko harfu nafyin wa jazmin wa qalbi. Yattasil kañum ko fi'lu mudari. Ko fi'lu mudari mo ngannduɗaa majzumun bi lam, jazmiraaɗo lam. Wa alamatu jazmi, mahallu jazmi ko as-sukun. Bi akhirihi ko jar wa majrur muta'alliqun bi yattasil. Aywa. Mudaf wal ha'u, ha'u mudafun ilayhi fi mahalli jar. Sabu fonno waɗeede ko jar. Wadde ha kañum ko mabni, kañum waawa waɗeede jar, waawa feeñde. Aywa, shay'un fa'ilun yattasil wa huwa marfu'un bi dammati zahira kañum. Yaani ɗum firti ko anna al qisma allazi yu'rab bil harakat al thalasi wa sukun arba'atu ashya. O yiɗi haalde ɗo ko wonde feccere nde ngannduɗaa ene waɗiree i'raabe harakatuuji tati ɗi. Yanti heen sukun o, ɗum ko arba'atu ashya, ko geɗe joyi, geɗe nayi. Al awwal, geɗal gadingal ngal ko al ismu mufrad. Wa taqaddama, en kaaliino annahu hono kañum ko ma laysa musannan wala majmu'an, ko ngannduɗaa wonaa musanna, wonaa majmu'. Kadi wala mulhaqan bihima. Wonaa kadi ko abbinaa e mum. Wala min al asma'il khamsa. Kadi jeyaaka heen asma'uuji khamsa. Nahu, so yiɗi anndu holko woni ismu mufrad, Zaydun, ko woni Zayd. Wa thani, geɗel ɗimmiwel nge, jam'u taksir, ko jam'u taksir. Ɗum kadi wa taqaddama, en kaali wonde annahu ko kañum de, ko ma taghayyara fihi bina'u mufradihi. Koko ngannduɗaa ene, mahagol mufrad o koko wayli. Nahu ko wayno ar-rijal, wonno ko rajulun woni mufrad o. Jooni wayliima wonti rijal. Kañum woni jam'u taksir. Wa thalith, geɗel tataɓiwel ngel, jam'ul muannas salim, ko jam'u muannas salim. Kañum ne wa taqaddama, en kaaliino holko woni jam'u muannas salim. Annahu ko ma jumi'a bi alifin wa ta'in mazidatayn. Ko jam'u ngannduɗaa ina waɗira jam'u sakkita, ina waɗi alif e ta ɓeydaade. Nahu ko wayno al muslimatu, muslimatu, al muslimatu wonno. Jooni wonti al muslimatu, ay, alif e ta sakkitima heen. Wa rabi', geɗel nayaɓel ngel ko al fi'lul mudari, ko fi'l mudari allazi on mo ngannduɗaa lam yattasil, jokkaaki bi akhiri, sakkere o, shay'an, hay huunde. Ay la nunu tawkid, taw wonaa nunu tawkid, wala nunul inas, taw kadi wonaa nunul inas, wala aliful isnayn, taw kadi wonaa aliful isnayn, wala wawul jamaa, taw wonaa wawul jamaa, wala ya'ul mukhataba, taw wonaa ya'ul mukhataba, haydara jokkaaki heen. Nahu ko wayno yadribu, ayyo. Yadribu, kaɗa ɗo. Kala fof ko jokki e ba o tan, natti wonde mu'rab. Ko mabni wonata. Ɗum waɗi o wi, "Fa in ittasala bihi nunu tawkid." Si tawi nunu tawkid jokkima hen, buniya alal fath. Ma he to ko e fath, nahu ko wayno, "La yusjananna." Ay, yusjanu wonno. Ay, joni sa wi, "La yusjananna." Na on tekkitiɗo ko nunu tawkid. Ɗum waɗi mahoto ko e fath. Ay, aw ittasala bihi nunul inas, walla nunul inas jokki men, nunul niswa, nun raw, buniya ala sukun, mahoto ko e sukun. Yeru ko en yatarabbasna, yatarabbas wonno. Kono wonti ɗo yatarabbas, yatarabbas. Ay, mahi ke e sukun. Na o ko nunul inas. Aw ittasala bihi aliful isnayn, walla alif isnayn jokki men. Nahu ko en yadribani, yadribu wonno. Waɗi yadribani, alif e nun jokki men. Wonti marfu bil alif. Aw wawul jama, walla wawul jam jokki, nahu ko en yadribuna, ay yadribuna. Ay ɗo ko marfu bi thubuti nun. Aw ya'ul mukhataba, nahu ko en tadribina. Ay u'rib bil huruf kama ya'ti. Ɗum ma en ngaray hen, sabu en ngonani ɗo e haala muɗum, sabu ɗeɗo ko baɗeteɗe i'rabil huruf, ete enen kalten ɗo ko ma yu'rab bil harakat. ثم أخذ في بيان ما يعرب به كل من المذكورات فقال. Caggal ɗum o naatani hanko ɗum haala e feññinde moni hen fof ko waɗirte i'rab, o wi, "Wa kulluha", wa o listisnaf, ko ngam fuɗɗitade haala ka. "Wa kullu" kañum mubtada marfu, ko mubtada marfu bil ibtida. "Wa kullu" mudaf, wal ha mudafun ilayhi, mabniun ala sukun fi mahalli jar. Ayo turfa'u noon, kañum ko fi'lun mudari'un mabniyun lil majhul. Ayo turfa'u ko fi'l mudari mo ganduɗa mahiɗo e majhul. Wa huwa kanko ne marfu'un bi damma, ko mbaɗa rafa damma. Wa naibul fa'il, naib fa'il damirun mustatirun jawazan. Taqdiruhu hiya. Ya'ud ala al ha fi kulliha. Li anna damir, sabu damir ya'ud lil mudaf ilayhi. La ila kull. Ay, mudaf ilayhi ruttu wona kull. Bi khilafi ghayriha fa inna damir, ay, sey waɗaka idafa kull, ya'ud ala al mudaf, la ala al mudaf ilayhi ghaliban. Nahu ko en ghulamu Zayd. Ay, sey ghulamu Zayd ko tittake Zayd ko ghulamu ruttita. Aywa. Yadrib, ko damir yadrib, a'id. Ay, ghulamu Zaydin. Yadrib. Ay, fa damiru yadrib a'id al ghulam al mudaf, la ala Zayd. Ay, ɗum ko haalno nane. Al mudaf ilayhi. Ɗo damir o ruttito ke ghulam, ko ruttita ke Zayd. Zayd mudaf ilayhi. Ɗum no luuti eɗen mbiɗa kulliha. Ay, ha, ɗo ko ha o ruttito, mudaf ilayhi ruttito. Wa jumlatu turfa'u fi mahalli raf'in khabar mubtada. Jumla turfa'u noon woni ke place rafa khabar mubtada. Ay. Bid damma, ɗo ko jaru majrur muta'alliqun bi turfa. Wa tunsabu kadi fi'l mudari ma'tufun ala turfa. Tunsab, kañum ko fi'l mudari mo ganduɗa mbaɗa atfe turfa. Wa naibul fa'il, naibul fa'il ko damiru mustatir taqdiruhu hiya. Ya'ud aidan ala al ha, ha joni kadi kay ha ruttito, sabu ko fi kulliha mudaf ilayhi. Bil fathati. Ɗo ko jarun wa majrur muta'alliqun bi tunsab, kazal qawl, wa kazal qawl fi i'rab wa tukhfadu bil kasra wa tujzam bis sukun. Hono noon kadi, sen mbaɗi sen i'rab, sen mbi tukhfadu bil kasrati wa tujzamu bis sukun. So wa tukhfadu, ɗo ko fi'l mudari, ay, fi'l mudari mabniyun lil majhul. Bil kasra ko jar majrur. Tujzamu kañum ne ko fi'l mudari mabniyun lil majhul. Bis sukun ko jar majrur. Wadde i'rab ko goto. Yaani ɗum firti ko annal ashya al arba'ata as-sabiqata. Ay geɗe nayi gardiɗe ɗe. Sa anna ɗen ɗen geɗe nayi gardiɗe, ɗe ngoni wa hiya al ismul mufrad. Ismu mufrad. Wa jam'u taksir, e jam'u taksir. Wa jam'ul muannas salim, e jam'u muannas salim. Wal fi'lul mudari, e fi'l mudari. Taw ko allazi lam yattasil bi akhiri shay, ko mo ganduɗa sakkeɗo haydara jokkaki hen. Ɗeɗe geɗe nayi de. Ismu mufrad, jam'u taksir, jam'u muannas salim, fi'l mudari. Mo ganduɗa lam yattasil bi akhiri shay. Ɗe geɗe fof turfa'u jami'an bid damma. Kanƴe fof eɗe mbaɗe rafu damma. Nahu ko wayno yadribu Zaydun. Yadribu Zaydun. War rijalu wal muslimat. Ay ɗo o renndini ɗo geɗe nayi mbaɗirteɗe rafu damma ɗe kala. Yadrib en mbiɗo fi'lu mudari allazi lam yattasil bi akhiri shay'un. Wadde yadrib ko fi'lu mudari mo ganduɗa lam yattasil bi akhiri shay'un. Zaydun en mbino al ismu mufrad. Ismu mufrad ɗo ko Zaydun. Eɗen en jii hen damma wadde. Wa rijalu en mbino jam'u taksir. Wa rijal ko jam'u taksir, wadde ko marfu'un bi damma. Wal muslimatu o jam'u annas salim. O ne en jii hen marfu'un bi damma. Eyi. Fa Zaydun fa'il. Zayd woni fa'il, yadribu ko fi'il. Wal rijalu wal muslimatu ma'tufan alayhi. Wal jami' marfu'un bi damma. Kañum fof ko mbaɗa raf'u damma. Wa tunsabul mazkuratu jami'uha bil fathati. O wi ko jangta ɗo ko fof, kañum ne waɗirte nasba ko fatha. Ma ada jam'al muannasi salim. Ha heddi jam'u muannas salim. Kañum taw woni ko waɗirtako ɗo. Waɗirtako nasba bil fatha. Naha ko wayno, "Lan adriba Zaydan war rijala." Ay lan ɗo ko harfu nafyin wa nasb. Adriba ko fi'lu mudari mansubun bi lan. Wa alamati nasbi ko al fatha zahira. Zaydan kañum ko maf'ulun bihi. Ay maf'ulun bihi mansubun kañum bil fatha. War rijala ko ma'tufun ala Zayd. Wal ma'tuf ala mansub mansub. Ɗo adriba ko fi'lu mudari, Zaydan ko ismu mufrad, rijal ko jam taksir. Kañƴe fof kadi nasbaɗe. Wa irabu lan ko harfu nafyin wa nasbin wa istiqbal. Adriba fi'lu mudari mansub bi lan, wa alamatu nasbi al fatha, wa fa'ilu mustatirun jawazu taqdiru ana. Wa Zaydan maf'ulun bihi mansub, wa rijal ma'tufun alayhi mansub bil fathati zahira. Aywa, o wi wa tujarru kulluha bil kasrati. O wi ɗo ne kanƴe fof aɗa mbaɗire jarru kasra, ma ada al isma allazi la yansarif. Ha heddi ismu mufrad mo ganduɗa la yansarif, mo ganduɗa kañum firlitta. Ɓe mbiya ismu la yansarif yujarru bil fathati. Aywa. Nahwu ko wayno marartu bi Zaydin war rijali wal muslimati. Wa irabu marartu bi Zaydin, mi wirtima Zayd, war rijali e worɓe, wal muslimati e julɓe rewɓe. Wa irabu so ira mbiyata ko marartu ko fi'lu o fa'il. Bi Zaydin kañum jaru wa majrur bi kasra. Muta'alliqun bi marartu. War rijal, rijal kañum wal muslimati ma'tufani ala Zayd. Kadi mbaɗaɗe atf e Zayd. Kadi majrurani bil kasra. Kadi mbaɗiraɗe jar kasra bi Zaydin. Aywa. Wal fi'lul mudari yujzamu bis sukuni ma lam yakun mu'tallal akhir. Wal fi'lul mudari waɗirte jazmu ko sukun. Ɗon ɗo ala ko ma lam yakun mu'tallal akhir. Ɗon ɗo ganduɗa, waɗani harfu illa wonani e fi'lu. To fi'lu ko fi'lu sahih, to wona fi'lu mo ganduɗa baɗɗo harfu illa. Naka ko wayno, "Lam adrib Zaydan." Wa i'rabu, so ɗum i'rab mbiyata ko lam, kam ko harfu nafyin wa jazmi wa qalbin. Adrib ɗo ko fi'lu mudari majzumun bi lam. Wa alamat jazmi as-sukun. Wal fa'il, fa'il o ko mustatirun wujuban taqdiruhu ana. Wa Zaydan maf'ulun bihi mansub bil fatha. O wi, "Faqad alimta", a andino, "anna kullaha", kanƴe fof, "laysat min babil hukmi ala jami mazkurat." Kanƴe fof, kalaɗo mu'rabatuji fof, ɗi ndendani ñawore wotere e ko fate mase majji. Min babi hukmi ala jami mazkurat. Illa fi halatu raf. Ɗi nandi ñawore tan ko halatu raf faqat. Te ɗi goni ke halatu raf, kanƴe fof mbaɗirte raf be damma. Ɗon ɗi ndenti. Ko heddi ko tan kadi ceerta. Moni fof kadi ƴetta lawol muɗum. Bawɗi yaadude ɗi njaare, ɗi mbawa yaadude ɗi njaare koye mumen. O wi fi ghayri rafi, kala fof ko wona ɗo rafu, min babil hukmi, e ko feyate de bawal damal ñawode e majji, ko fati masele. Alal ba'd, wa li hadha. Babul hukmi alal ba'd. Wa li hadha qala, wa kharaja an zalik thalathatu ashya. Ko kalɗen ɗo ko noon, ɗeɗo ko mazkuratuji ɗiɗi fof, hen gueɗe tati jalti hen. Ɗen gueɗe tati jaltuɗe woni jam'ul muannas salim yunsabu bil kasrati. Sey ko ɗi yunsabu bil fathati, kono jam'u muannas salim yunsabu bil kasra. Aywa. Wal ismu, ismu kañum ni, allazi la yansarif. Ismu ganduɗa la yansarif, yukhfadu bil fathati. Kañum waɗirte jarru ko fatha. Wal fi'lu mudari. E fi'lu mudari al mu'talul akhir, mo ganduɗa ko ellirɗo sakket, Yujzamu bi hazfi akhirihi. Waɗirte jazmu ko hasfu akhirihi. Aywa. Wa kharaja an zalik wa i'rabu al wawu lil isti'naf, kharaja ko fi'l madi. An kam ko harfu jar, za ko ismu ishara, mabni ala sukun fi mahalli jar. Li annahu kam ismu mabni la yadhharu fi i'rab. Salasatu fa'ilu kharaja wa huwa marfu'un bi damma zahir. Wa salatu mudaf wa ashya mudaf ila majrur bi fathatin niyabatan an kasra li annahu ismu la yansarif. Wal mani'u min sarf alifu ta'anis mamduda. Aywa, ashya adin ɗum wonde. Mani min sarf ko alifu ta'anis al mamduda. En kaali holko addanta ismu waɗande mamnu min sarf. Jam'u kañum ko badal min salasa. Ko badal marfu'i marfu. Jam'u mudaf wal muannas mudafun ila majrur. Aywa. As-salim bir raf'i na'tun li jam'. Wa na'tun marfu marfu. Wa yunsab fi'l mudari mabni lil majhul. Wa huwa marfu bid damma. Wa na'ib al fa'il mustatirun jawazan taqdiruhu. Wa ya'udu ala jam' bil kasra. Wa jaru majrur muta'alliq bi yunsab. Wal jumlatu min al fi'li wa na'ib al fa'il. Kañum fof ko fi mahall nasb ala al hal min jam'. Wal ismu ma'tuf ala jam'. Wal ma'tuf ala marfu marfu. Aywa, allazi kañum ko ismu mawsul mo ganduɗa ko na'tun lil ism, mabniyun ala sukun fi mahalli raf', li anna ismu mabni ala fi i'rab. La nafiya. Wa yansarif fi'l mudari marfu wa fa'ilu damir mustatir jawazan taqdiruhu huwa. Ya'ud ala alladhi. Wal jumlatu la mahalla laha min al-i'rab. Silatu mawsul. Yukhfadu. Ko fi'l mudari mabni lil majhul wa huwa marfu wa na'ib al fa'il damir mustatir jawazan taqdiruhu wa ya'ud ala ism. Wal jumlatu fi mahalli nasbin ala al hal min al ism. Bil fathi jarun wa majrur muta'alliq bi yukhfad. Wal fi'lu kañum ne ma'tufun al jam' wal ma'tuf al marfu marfu. Al mudari na'tun lil fi'l. Wa na'tun marfu kañum ne marfu. Al mu'tallu na'tun thani kañum na'tun immijo. Aywa, wal mu'tallu mudaf. Wal akhir kañum mudafun ilayhi, ko mudaf ilayhi. Yujzamu kam kadi. Omo waɗira jazm, yujzamu kañum ko fi'l mudari mabni lil majhul. Aywa. Wa na'ibul fa'il, lomto gollo mustatirun, koko suuɗi jawazan e dagagol. Taqdiru hodirte ɗon ko huwa. Ay, yujzamu huwa ya'ud ala al fi'l. Ruttete ko e fi'l. Wal jumla fi mahalli nasbin ala al hal min al fi'l. Bi hazfin, kam ko jaru majrur muta'alliq bi yujzam. Wa hazfu mudaf wa akhirihi mudafun ilayhi. Wa akhir kañum mudaf wal ha mudafun ilayhi. Fi mahalli jar. Li anna ismu mabni la yadhharu fihi i'rab. Wa yasihhu noon an takuna thalatha a'ani jam'a wal isma wal fi'l mubtada'at wal jumal. O wi ene sella. Ne, jam'u o e ismu e fi'l fof ne ngona mubtada'atuji. Wal jumal a'ani jumlatan yunsabu wa yukhfadu wa yujzamu akhbar an tilka mubtada'at. Ɗi ngona kabruji ɗin mubtada'atuji. Aywa. Yaani o yiɗi haalde ɗo ko anna al ashya allati kharajat an ad-dawabit al mazkur. Won ɗen ɗon geɗe ɗe ngannduɗaa yalti e dosgal ngal kaalnoɗen ngal, walla e tonngol ngol kaalnoɗen ngol. Wa kulluha turfa ila akhiri thalatha, ko geɗe tati. Al awwal, geɗal gaɗingal ngal ko jam'ul muannas salim. Jam'u muannas. Wa kana al qiyas an yunsab bil fath, sabu fonno wonno laawol, kanko ne o waɗira nasba fatha. Lakinnahum nasabuhu bil kasra. Kono noon ɓe nasbirimo ko kasra. Nahu ko wayno ra'aytul muslimati. Ra'aytu ko fi'lu fa'il. Muslimati maf'ulun bihi. Maf'ulun bihi mansubun. Aywa. Mansubun bi maza? Bil kasrati. Niyabatan anil fath li annahu jam'u muannas salim. Athani, al ismu alladhi la yansarif. Geɗel ɗimmel jaltungel e dosgal ngal, ko inde nde firlirtaako. Wa taqaddama al kalamu alayhi, en kaalino heen. Wa kana haqquhu, kañum ne hakke muɗum, ko an yukhfada, kono waɗirte jar bil kasrati, kasra. Lakinnahum, kono tan kamɓe ne hoyonkooɓe, khaffaduhu bil fathati, ɓe mbaɗiri ɗum khafd, ɓe jarriri ɗum fatha. Nahu ko wayno marartu bi Ahmad. Mi wertiima Ahmad. Ko i'rabu, so ɗum i'rab mbiyata ko. Marartu kañum ko fi'lu fa'il. Bi Ahmad ko al ba harfu jarri. Ahmad majrurun bil ba. Wa alama jarri al fatha. Niyabatan anil kasra li annahu ismun la yansarif. Wal mani'u min as-sarf al alamiyatu. Addani ɗum wonde mani'u min as-sarf ko wonde ɗum alam. Wa waznul fi'l kama marra. Aywa. Al-thalith, alamiyya e waznul fi'l. Hono no kaaldirɗen, en kaalino holko addanta ismu wonde mamnu min as-sarf. Al-thalith, geɗel tataɓingal ngal, al-fi'lul mudari. Ko fi'l mudari mo ngannduɗaa ko al-mu'tallul akhir. Ellirɗo sakke. Ay, allazi akhiru, ko mo ngannduɗaa sakkere ene waɗi alifun, alif. Nahu ko wayno yakhsha. Aw wawun, walla ene waɗi waw. Nahu ko wayno yad'u. Aw ya, walla ene waɗi ya. Nahu ko wayno yarmi. Wa kana al qiyas. Hoddirtano ɗon, qiyas wonno ɗo. Maanaam, hakkille jagono ɗon ko an yujzam bis sukun. No waɗirte jazm sukun. Lakin, kono tan lamma kana akhiru sakinan. Gila tan sakkirɗo muɗum woni sukun min al asli, lasli, jazamuhu. Ɗum addani ɓe jazmirde ɓe hasfil akhir. Nahu ko lam yakhsha, ay, lam yakhsha Zaydun, wa lam yad'u, wa lam yarmi. Ɗo fof sa teskima, yakhsha wonno, wonta yakhsha. Hoto alif o woni momtama. Ko addani ɗum momtere ko jazm. Yad'u wonno, wonti yad'u. Hoto wawa o woni momtama. To ko addani ɗum momtere ko jazm. Wa lam yarmi, yarmi wonno, hoto ya o woni momtama. Fof ko addani ɗum momtere ko lam. Wa i'rabu, so i'rab mbiyata ko lam, ko harfu nafyin wa jazmin wa qalbin, yakhsha ko fi'l mudari majzum. Kadi ko fi'l mudari mo ngannduɗaa jazm bi lam. Wa alamatu jazmi mal jazmi ko hasful alif, momtede alif. Wal fathatu qablaha, nganndirta wonde ko alif momta ɗon, ko fatha gardiiɗo alif o. Ay dalilun alayha. Fatha o nganndirta wonde ko alif, sabu al fatha yunasibu al alif. Wa Zaydun ɗo, Zaydu fa'il. Wa lam yad'u, yad'u kañum ko harfu atfin. Waw o ko harfu atfin. Lam o ko harfu nafyin wa jazmin wa qalbi. Yad'u ko fi'l mudari majzum bi lam. Ko fi'l mudari mo ngannduɗaa jazmiraaɗo lam. Wa alamatu jazmihi mal jazmi ko hasful wawi, momtere waw. Wa dammatu qablaha, damma gardiiɗo waw o noon, dalilun alayha. Kañum woni dalil gaddanoowo mo anndude wonde ɗon ko waw wonno ɗo momtama. Sabu al dammu yunasibu al waw. Wal fa'ilu mustatirun jawazan taqdiruhu. Fa'il o ko mustatir cooɗi jawazan taqdiruhu. Ya'udu ala Zayd. Wa lam, sa wi kadi lam yarmi. Ɗo al waw harfu atfin. Waw ko harfu atfin. Lam ko harfu nafyin wa jazmin wa qalbi. Wa yarmi, kañum ko majzumun bi lam, koko jazmira lam. Wa alamatu jazmi mal jazmi ko hasful ya, momtere ya. Wal kasratu qablaha, kañum ne dalilun alayha. Anndin, addantuma anndude wonde ko ya wonno ɗon. Ko sabu ne kasro, sabu al kasra tunasibuha al ya. Wa fa'iluhu mustatirun jawazan ya'udu ala Zayd. Ay, ɗum wonno ko al mu'rabatuji bil harakat. Ay, en kaali wonde al mu'rabat ko pecce ɗiɗi waɗi. Qismun, ene feccere nde ngannduɗaa yu'rabu bil harakati. Waɗirte i'rab ko mase. Ko wayno damma, ko wayno fatha, ko wayno kasra. Ene abbitine mum sukun. Aywa. Hay sinno wona haraka. Sabu haraka woni aksu sukun, sukun woni aksu haraka. Aywa, so wiyama haraka woni ko dillata, sukun woni ko deeƴi. Aywa. Ene woodi hen feccere nde ngannduɗaa yu'rab bil huruf, waɗirte i'rab ko alkule. Aywa. Ɗen geɗe noon, mi en ngaray hen e darsu men garowo, woni al mu'rab bil huruf, inchallah. Aywa, hannde ɗum wonno winndande meɗen. Eyo, si a jogii heen naamnde, aɗa waawi waɗde e commentaire uji, so en njiɗi, ma en ngara heen, inchallah. Kono noon, so a suwaa waɗde abonné, so aɗa yiɗi binndanɗe garooje mbaasa daɗde ma, a waɗat abonné e chaîne he, ɗo winnda s'abonner ɗo, ɗon memata. Ɓoƴƴa cloche de notification, mbele binndanɗe garɗe fof tintinɗa won winndande naati. Ko noon, si ko a jiɗɗo janngude arab walla defte, aɗa waawi jokkondirde e numéro amen WhatsApp peeñoowo ɗo no. Aɗa ñaaga, so tawi binndanɗe waɗi nafoore, aɗa waawi neldude ɗum banndiraaɓe ma, sehilaaɓe ma, ngam kamɓe ɓe naftoro heen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.